derɗiraɓe daroɓe Kode Radio International Abuja hautande TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inde an Ibrahim Ramadake salminto jaɓɓaki on ha dow hello amen go Facebook Kode Radio channel YouTube amen Kode TV. Min ɗo dokka heɗitoɓe munyal nde latti hande min keɓa waddanki on habaruji amen ha dow Facebook YouTube bano wowa jamdi 9 kalkal wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi 2 wonɗon wakkatire GMT gamma goɗɗi ɓillaji ɗimin gidata. Amma inchallahu ɗo e wakkatire seɗɗa ni min gaddanay on kubaruji amen ha dow hello Facebook amen Kode Radio inanta hello amen go Twitter Kode TV. Ngam non batane min hakkillo min Ibrahim Iromodake wondi moɗon dow hello Facebook amen Kode Radio inanta channel YouTube amen Kode TV. Jonin nanta Khadija Usman Aduwari nattoyi gamma waddanki en hoɗuki laɓangal taskaramji jemmare nde. Aduwari, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan yala intercusum Kode Radio International Abuja Nongaidon sare radio waɗandu ban fulfulde e flaku kala endere fu Kode Radio International Abuja ɗon waddana on kubaruji e reportoji ima bo taskaranji isa lesɗe fere-fere nder duniyaru dow mita 91.1 iga jamdi 7 yawko 7 e reta wakkatiji Niger, Nigeria, Chadi e Kamaru. Inde an Khadija Usman Aduwari da suke ɗongo an taskaranci anin i hande yalande alarba. Aran ta kubarusi duniyaru i hande inanta Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla bako mi jangina on kubaruji ɗin ni nda ɓurdude nder maji. On nanan agal konniyanko en Nigeria andini faɗɗuki mawɓe nder ardinoɓe mobgal Boko Haram ha wayla funankere Nigeria. Nden on nanan hukuma lesdi Niger lorti hutinirgo be kero lesdi Benin ngam daggingo filu nyebbam petu lesdi ndin. E ton lesdi Somalia bo himɓe hewtinta 10 on mayna nden hewtinta 7 bo nawni ɓawa kippol feere ɗan bononde en yaari ha gallure Mogadishu. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fu maadi. Konanko en lesdi Nigeria huwoɓe les kawtal operation haɗin kai andini faɗɗuki mawɓe nder ardinoɓe kawtal bononde en Boko Haram nder kippol feere ɗan ɓe yarani ɓe be piroje ha diwal Borno. Andinore iga wolwo be ɗemgal hukuma soji en dow lesdi Nigeria ABM Edward Gapke andini wi'i konniyanko e Nigeria naftiri e piroje on wakkati ɓe yari kippi ha nyukkorde bononden ɓen ha diwal Borno. Haw tabbitini wi'iki pirowal konanko en ɓen ni heɓi nasaraku faɗɗuki mawɓe nder ardinoɓe bononde en Boko Haram haɓe mbari hewtinta njoyo ena famarɓe nder bononde en ɓen hewtinta 35 hawtande e wonnugo ɓurna nder kare kuɗe maɓɓe. Nder andinore nde ni ɓe andini inde mawɓe nder ardinoɓe Boko Haram ɓe seyti yonki maɓɓe nder kippol konniyanko en ɓen yarani ɓe. Nder maɓɓe ni woodi Munzir Arika ena Sani Dilla andiraɗo ɗan Hausawan Jubilaram ena Amiru Madu hawtande e ɗan Fulani Fari ena Bakura Arina Ciki ena luttuɓe bononde en ɓen 35. Haragare ni andinore nde ni ɓeddi wiki
Iritamma nasaraku faɗɗuki mawɓe nder ardinoɓe bolondi'en ɓen tammi hoynango soynderento nokkure diwal Borno habdinta ɓoyma. E ton diwal Jigawa bo rahotoji holli wiki wargo jonta himɓe hewtinta 30 on mayna ɓawo faccam wonni ci'e enanta ngese ɗuɗɗi ha galluje fere-fere. Rahotoji holli wi'i hakkunde ci'e enanta ngese hewtinta 9,300 on faccam memi ha diwal Jigawa, den himɓe hewtinta 4,600 latti fayuɓe ɓawo ndiyam meedi ɓe iga ci'eji maɓɓe nder galluji hewtinta 10 ha diwal Jigawa. Nde o wolwanno dow dabare gomnati diwal Jigawa habdinta je wallittiggo ɓe faccam wonnani ha galluje ɗen, sekreterejo hukuma ko wallinde andirangu sema gu diwal Jigawa jotta Haruna Mai Riga andini wi'i ɓe ɗo hawta juuɗe benanta gomnati diwal Jigawa ngam yugo ɓe walliti himɓe faccam sandiri e ci'e maɓɓe benanta nyamdu ena heɓango ɓe nokkure ɗam ɓe ɗuwata hidde ko gomnati laara dabare tammi hosugo ngam yugo ɓe heɓani ɓe laawol nonno ɓe hotata ci'e maɓɓe. Ha duuɓi ga'enci ɗo ni diwal Jigawa ɗo habdina benanta faccam ɗuuɗi heewi ko waddinta yeɓre ndemri ɓillaje ɗuɗɗi hedi diwal Jigawa enanta diwalji heddidaɓe. Haɗo bo laamu lesdi Niger andini wi'i ɓe lorti hutidirgo be kerol lesdi Benin heddidaɓe ngam naftirgo be kerol maɓɓe ha doggingo filu nyebbam petrol lesdi ndin ɓalural feere ngu nasti hakkunde lesɗeɗen ɗiɗon lebbi hewtinta ɗiɗi saliɗi. Andinore iga Radio France International RFI holli wi'i pirwal ngal ummi iga lesdi Benin Kenya Salasa kanjum on pirwal ɗiɗaɓal ngal hosi nyebbam petrol lesdi Niger tun ɓawo firlitiggo lural nasti hakkunde lesɗe ɗen. Bo ɓe naftiri ta lawol nyebbam petrol ɗam lesdi China wanni lesdi Niger ɗam takki nder lesdi Benin ngam lesdi ndin naftira ha doggingo filu nyebbam petrol maɓɓe. Ngam majum ɗum ɗo holla lesdi Niger enanta Benin ɓe heɓi nasaraku hombugo lural nasti hakkunde maɓɓe ɗam waɗi lesɗeɗen ta'i gondal hakkunde maɓɓe tun iga lewruje yabru. To siftirannani nder ko waadi lesdi Niger benanta Benin hawti benanta tumaje laamu lesdi Niger les ardugal jagorɗo laamu soji'en Janar Abdurrahman Chani wonni ardugal lesdi Benin be wigo ɓe ɗo wallita bononde en talawol hokkugo ɓe sangeje ɗam ɓe dogginta kuɗe maɓɓe ma bo ɓe heɓata elto iga lesdi France. Tumayje ɗi ardiɗo lesdi Benin Patrice Talon fewni be wigo wala bononde en lesdi Benin werni ɗo doggina kuɗe maɓɓe ngam ukkanego lesdi Niger. Tun iga ɓawo tottenki laamu Mohamed Bazoum ha lesdi Niger sonde narral nasti hakkunde lesdi Benin enanta Niger ɓe latti heddidaɓe. E ton lesdi Somalia bo hukuma police en andini mayde himɓe 10 ɗum hawti enanta police en 7 nden ɓe lattaki police en ɗiɗon enanta goto mo taari hunde fettande ha ɓandu mako wakkati kippol feere ɗam o yaari ha galluwol Mogadishu ha sangeje wiɗittugo ba'anteɗi. Kippol ngol ni yare on titan wakkati hukuma police en ɗo habda taɓɓugo tumeteɗo feere hidde ko o futtina kuje fettande ɗam o taari ha ɓandu mako, wiki wolowo be ɗemgal hukuma police en galluwal Mogadishu. Oymani moɓgal bononde en Al-Shabaab hosi teddenga yarego kippol ngol. Waktuji seɗɗa ɓawo yarego kippol aran on ni fahin bononde Al-Shabaab habdi ummingo fettande nde ɗiɗabre seni hukuma police en heɓi nasaraku taɓɓugo. To siftiranno ni koda asawere salinde ma bononde Al-Shabaab yari kippol ha gallol Mogadishu nder jabruɗe andanɓe yeɓirento andinta dow lamar senderento ɗo habda lortago gallol Mogadishu lattake ha ɓawo ɗo lamar kippi hoyni ha gallol Mogadishu. To heɗitoɓe titanko en wawata waddangon kenan tawakkere kubaruji kode Radio International. Ayatama Sa'adu Abubakar Ganye.
min Rufa Mamadou Bingel Petel miɗo wiya on keɗite Kode Radio International ha dow SW kala nde weti fu dede jamdi 8 reta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radio wa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Kamal Hammato iza ton diwal Gombe hautanin yin rahoton da sorobe kwasam. Fulɓe sippoɓe ha lumo sippol gonɗum fadde je kada fari ha Gombe ɗo noddina diwal Gombe dow vallita ɓe heɓina ɓe fellere jayi ɗum hede sodoɓe kosam wawata heɓugo ɓe nder koyɗum. Hajjajo Adama Abubakar sippo ha lumo je kada fari ɗo wiya to to min joɗake ɗon woɓɓe natata nder woɓɓe bo sai gaɗa ka helaki mbiya ai woodi kosam e yaasi to minon bo to min natti nder totton wala anduɗo min jaari kosam tunda ɗum lunguru ɓadaki min nattata amma to min keɓayno fellere jayiri nde kowa yi'atamin emin sora kosam ai ɓuri amma to min natti nder ka ai goɗɗo heɓata ma ɗo ko etira masardi to joni min ɗon toro gonnati usta koni tefana min fellere wonde ɗum hawta ɓe kosam ɓe fammaɓe fellere woore entare leddi Gombe ɗo daga soroɓe e lumo soroɓe tashan dukku minon ɓe ɗo gonnati tefana min fellere yayinde min jaha min joɗo min pat min kawtidira fellere woore min keɓa min sora kosamji amin min keɓa ko min nyama. Hajjajo Adama ɓeddi ɓe teddungi diwal Gombe dow weytunki laabi nder wuro e gelle Gombe hawti be toki ardingol diwal Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wallita doroɓe wurtina ɓe burti hedi na'i heɓata laabi bano no waɗirta barɓe nder gelle ba yawwa to ɗum waɗa burti no na'i calorto banda tokkuki nder geseji yimɓe banda tokkuki nder gari a hetti hanjum min toroto gonnati bo min keɓa ladde yawre entare dabbaji keɓata ndura nyama kara to lalle ɗum heɓay kosam sosai kosam waɗay sauki amma joni kan gaskiya wala hala ladde e Gombe kan wala entare na'i joɗo dow saɗuki kosam e ɓiraɗam Hajjajo Adama wi ko foɗi saɗugo kosam kan wala entare dabbaji joɗo ndura ɗum heɓa kosam keytuɗam dole abinci saɗi dole sai ɗum hauti e dumo ko nda wala fellere jonde wallahi hanju waɗi bo sai ɗum sori kosam ɗum soda masardi to hanju waɗi kosam ɗan saɗi wallahi joni kan na gene sosai gonga joni kan sai ɗum hauti e dumo wallahi nda dumo gon ma ko saɗi to ai joni kan sai ni emin joɗi gefe kawai emin baggina iɗin hanju waɗi ɗi ngala abinci keƴojum ai sai ɗum hauti e dumo ɗon wala fellere durgol joni ko waɗum remi entare gese ɗon sai ɗum dilli badaki joni fulɓe woɓɓe pat ɓe ngala ɓadi ɗo ɓe dilli nesa to hanju waɗi non hankoma sodo kosam Malam Adamu Isa neɗɗo je kada fari Gombe wi duɓeji sali ɓawo kosam je temeɗɗe ɗiɗi he'i neɗɗo jaɓɓira hoɓɓe amma joni je temeɗɗe joyi ma he'ata tagu ayi joni cede mai ɗuri kashi tati be nane to a lari ko waɗi kosam saɗi nane waynaɓe ɗo tari wuro Gombe amma joni yeseji nyamidi ladde waynaɓe eggi ko ayi sippoɓe ɗo wara daga leddi fere waroɓe daga leddi Gombe mai ma ayiyai daga dukku ko pellere fere dayi ɗum nden to ayi jonta ko ɗume ha gesa ɗo mari nafu ha hedi remowo ko nangi bafe gawri bafe butali e luttuɗum wala ko lutte ha gese ko na'i nyamata ko ɗum warti je ceede dow lumo sippol je kada fari Malam Adamu noddi diwal Gombe heɓina sippoɓe fellere jayi ɗum je suuɗaki ɓe heedi ɓe woni jonta waɗi hunduko lawol nden bo woɓɓe ɗo fuuna lawol ɓe bo ɗo hirna heedi yaɓɓutuki lawol ɓe ɗo heɓa hasaruki han pelle mai sosai. Kamal Hammajo Kode Radio Enter TV iga Gombe Nigeria. A jarama Kamal Hammajo.
Assalamu alaikum keɗitoɓe, miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1765 dedai jamdi 7 yahango 7 reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 reta agogo UTC. Dottabo dahirje ardiɗo mi yetti Allah kautal hore mo diwal Kaduna. Allah remi an woni site ciyaman mo mi yetti Allah kawtal hore i diwal Kaduna. Kenya min gi goɗɗum bidiyo i woso kollayɗo wiki soja en Nigeria waɗi bombin ha wongo lumo na'i ha sabon birni nder diwal Kaduna. Ɗume ne laɓɗum habaru ɗum de hunde nde wangi. Hesti Kenya mi Bauchi don min jahi meeting Bauchi state noddiyan yara ko fari, wato ko faro to bisa labari mi wala tabbacin direct contact ba, amma ko mi waɗi contact mi turi chairman mo local government Zaria ko e hiyo waɗi investigating hala kan non no o tawiri hala kan a matsayin gonɗon lumo goɗɗon kawo walla ko ngo waɗata banda soruki 9 wika. Na'am. To ɗum waddi nayi ɗon alasara to waɗi ɗon waɗa gonjumaji nagge nge miliyan 1 sai tawange to a matsayin naira 200,000. Na'am. Ngam koy wuyɓe ɓen to gaddiɗi sai daro fawde ton ila fadama nga tonga yeso. Sai gaɗa ka medduki e ɗan kasuwen ɓen to ɗum sori sai ɓe biya ɓe sallamake. To alasara waɗi sai ɓe biya waɗa gonjumaji kawai. To 200 mo 150 to komai ɗan kasuwajo to ni nagge o sodata emo hirsa ko emo sora emo andani goɗɗon lumo to wari o soda nagge araha nagge miliyan 1 o sodange to 150. Saboda haka sai ɗum wari ɗum waɗa bincike sai ɗum tawi ay goɗɗon lumo rano ngo kasanne rano ngo wontidiri yawwa sai ɗum wi to ko ɗum waɗata joni ɗum nango a laamiɗo lumo goɗɗon ko ɗum nangimo sai o fuɗɗi goɗɗum ɗan fishi ɗari gima ni sai sojen koɓɓimo hite ɓe barimo. Ok, wonɗon na haala ma pirowal wonɗon soja leydi sojan leydi noya gari na wai ko pirowal ba ko mo wima pirowal wimo labari wonɗon ɗo emi woodi tabbacin fulɓe tawaɓe ɗon ko ɗum non ɗum faari. Na'am. Ko ɓe arti sai ɓe nangi chairman gonɗon lumo. Na'am. Sai o waɗi fishi sai ɓe barimo. O fuɗɗi yedduki wonɗon dow ko tumete. Yawwa. Sai ɓe barimo. Na'am. To ko ɓe barimo sai goɓɓe sukaɓe ummoy kamɓe ma kamɓe tato sai ɓe bari ɓe. Na'am. To ko ɓe dari na on goɗɗon kawai ɓe ummi ɓe gaɗi ka fiɗi kongo kawai ɓe ala ko nagge diwi miya ko diwi bigel go'o kawai diwi ɗakkiti. Kangel kawai woni ngel warata. Amma na on goɗɗon ko waɗi gan nagge 400 500 da wani abu ngo fu ngo halkama e binduɗi noya ɗum e hiite noya ɗum juɗɗugo na wai ko jirgiyal dow. Ko moye miwa jirgiyal dow wimo taaɗi wonɗon nane ma lumo ngo na baɗum lumo andango wonɗon iga gaɗa ngo tubane ko bo ngo nemgo. Goɗɗon lumo kawai ngo kafa kawai anni dai ɗo wala biyayɗo ra lumo kafiɗo goɗɗon lumo kawai ɗum haaɓi kawai ɗum kafi goɗɗon lumo kawai ɗon to sabon birni kawai ɗum nyamana fulɓe 4. Na'am. Yawwa. Kanjum sabon birni ne ɗum hukuma lamu pamara to Giwa ne ko bo Igabi? Igabi local government. Na'am. Igabi local government. Na'am. Yawwa. To min getti na o goɗɗon nyamago na seɗɗan ɗum nyamata na oɗon. Ngam ta wujjanama nayi ta yehi ɗon ko no a hetti ta wujjanama 10 a yahay tawa 2 ɗon ko 3. Na'am. Goɗɗon lumo kenan. Wonɗon ni dai ɗum lumo ngo ɗum yarata na'i ngujjaɗi. Neɗɗo durayɗo nagge muɗum mo barka yarata nagge muɗum ha gonɗon lumo wonɗon. Misali ono woni fulɓe Kaduna. Fulɓe durayɗo yarata lumo gonɗon wonɗon. Wala maja hayɗo tayi pullo ɗon to o yehu o rara nagge mako ko bo o gujjo.
assalamu alaikum keɗitoɓe, miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1765 deydey jamdi 7 yahango 7 reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 reta agogo UTC. Dar taskaranti ɗimin taskiti waddanki on hande aranda taskaram mawɓe jango hawtade awwal boppo. Hey sukaɓe, onon ngoni mawɓe jango. sukaɓe zenge ndeme debbo tekon sana'a koye moɗon ton tokkirane kora. heɗitoɓe kode radio international, assalamu alaikum, barka men e wakkatire nde, barka men bo e fottuki be moɗon nder taskaram mawɓe jango. Taskaram mawɓe jango taskaram on ka lornata hakkilo dow ko larani ngendam dereke'en, hamin surginta on huɓɓirde dereke'en feere feere e ma woɓɓe ngam famtunki ummatore dereke'en no foti. Hamin gaddanta on ɓillaji ɗi dereke'en gontiri jahal yeeso e ma nasaraku dereke'en heɓi enanta jahal yeeso ɗum dereke'en foti waddina ummatore e ma lesdi no foti. Ngam foɗuki laɓagal taskaram ka, min mo moɗon Awwal Bobbo wiyata on wo'ine jonde, keɗen jam. taskaram ka hande surgani on derekejo wiyatoɗo Mustapha Atiku Ribado ha o andini en moyjo on derekejo enanta illaji ɗi dereke'en wontiri. To alhamdulillahi ato ko wiyata be derkejo ɓurna himɓe pat be no larata ɗume on derke'en. To a laari bana ko wiyata United Nation wodi no larata mo on derkejo. Ha Nigeria to a laari wodi huɓɓirdeji nde derke'en ko wiyata NYSC wato Nigerian Youth Service Corps. To ton on mofgal derke'en ɓe jangi, to ton bo a salata ko duɓi 30. wato ai holli ɓe daga ha NYSC kam holli derkejo salata duɓi 30 ngam to a sali duɓi 30 hidde ko a timmina jangirde ma nde ha jami'a heɓa degree, to a sali duɓi 30 to na sei to a yiɗi on a yahata yahugo NYSC ɗo ngam a sali derke'en. ai derkejo bo kanko on youth ay be turankore. To amma komoi be no lardata, amma bana min to andini to wodi ko ngakki seɗɗan duɓi am cika 40, amman mi ɗuɗai larugo hoore am mi derkejo ngam duuɓi 40 ha duniyaru caɗɗum a waɗa a ɓedda reta maji. To ko luttini mama ngam a waɗata reta duuɓi maɗo caɗɗum na wala. To ngam man to a wi'a derkejo nde na maunata, annaba kuma ɓe ɗo hokka ɓe duuɓi 40 ɗo ngam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoktumo annaba ko ha duuɓi 40. en mbiyani goɗɗo ɗon nder kakutema amma na derkejo. to ɗo on ngam ko mi larata to ɓe wi derkejo. To Allah rene ko a foti a famtina ummatore to ɓe wi ɓillaji dereke'en men hande ɓe ɗo mari wodi ɓillaji ko ɓe titina, ko ɓillaji ɓe wontiri, to wodi irin ɗiyeji. To alhamdulillahi ɓillaji kam wala mo titai ɓillaji, derke'en, dotti'en, rewɓe, ɓikkon, kai leɗɗe fu wodi ɗo titi be ɓillaji, na'i ɗo titi be ɓillaji, mo a andi pat ɗo titi be ɓillaji, ko a andi ha duniyaru pat ɗo mari ɓillaji mum. To ngam man ɓillaji to a wi goɗɗo wala ɓilla to nyande goɗɗo do'i maayi, nyande man on ayi ko ɗume timmi. Kanjum ko goɗɗo nyawɗo ɗo wali ha asbiti nyande o maayi ta emi dottimi bete no ɓandu wane bete o yamditi o maayi on bo holli jotta wala ɓilla feere ha duniyaru kam o timmini je duniyaru. To derke'en bo ha lesɗe ummotoɗe bana lesɗe Africa, Nigeria bo ɗon nder, a tawan ɓillaji derke'en ɗon ni bagare ɗo hebbini. Go'o ni jangirde, so nde jangirde ɗo nder ko torrata derke'en ha lesɗe Africa. Ɗiɗi hala moɗugo irin wiketekon ɗo be yarugo mbal, yarugo ɗume ɗume ɗo ɗon nder ko torrata derke'en.
tati man soyde ko huwe a tawan goɗɗo feere o wonan o jangi man na en bibilla jangirde ɗo nder o jangi man en taw o wala nder wuykoɓe ngo bo heɓay kugal ayi to ɗoɗo ɗo kanjum on komi larata min kam ɓilla derke'en wontiri ɓillaji ɗo bo wato africa no en woni on tema banni Allah taggiri men a tawan en ɗo mari ɓilla goɗɗo joɗo wiyama ayi ɓilla jotta ɗo kam kuje ɗo ka sai do'a wala ko a waɗi dow a yiɗi a canja hunde nde wala an bo jabrude ɗe a hoosi a yiɗi a wayla nde aɗo waɗa hunde on duuɓi 15 hunde woore nde ɗo hokkama bo hunde ko a watta ɗo sanjayi woodi ko a yiɗi a heɓa aɗo waɗa hunde duuɓi 15 nde waylayde an bo a canjayi sana'a man a canjayi ko ɗume ɗo joɗi aɗa ko a watta man aɗo tamma bo a heɓa ko a yiɗi na ko fe'ata kullum to ɗo ɗon nder ɓillaji derke'en ha lesɗe africa so nde jangirde ɗo bo ha a tawi ɓi adamajo joɗi o jangay pat a tawan dole on o wonda be ɓillaji kanjon nde ha dina ma nde annabijo wi himɓe ya janga ha zamanu mako oɗum madina a tawan wakkati man ɗo lesdi china wala islam ha totton amma o wi to goɗɗo yahan ɗaɓɓita andal ko haya ha china man ɗo dole on o wi ɗaɓɓutugo andal wajibi on kanjum ɗo ayi woodi kujeji ɗuɗɗum ha dina je annabijo wi wajibi amma o wi ɗaɓɓutugo andal wajibi on nden Allah ma ha deftere mako teddunde alqur'ani o nde o fuɗɗi waddugo jippingo ayaji ha qur'ani ni o fuɗɗi be ikra ɗo bo jange on to derke'en ɗo bo wakkati feere na wai ɓe yiɗa jangugo feere no jangire on be bo no ɓe jogiri jangirde ha lesɗe africa joɗo to a laran minin ni duuɓi amin na ɗuɗɗi sosai amma wakkati min umma min jangi ha makarantaji ko kuma jangirde ɗe gomnati to ton min jangi min meɗe jangugo makaranta nanga gomnati ba ko mi ummi mi meɗe jangugo makaranta mi wiya mi yi jangirde ɗo naji e gomnati ba mi meɗai nden bo miɗo tamma jotta ngam ɓingel yehi jangi ha jangirde ɗe ceede irin je ɓe yoɓata ɗo mi tammawri ko warata o hollayam mi tammai holli wakkati man ɗo jangirde man no lalatiri pat ɓuri je jotta ko jangirde man boɗayno ni min kam ɗo tabitini ɓuri je jotta ɗo to tema ɗo jongiti be ɗuɗugo ummatore ha lesdi man ayi ummatore ɗuɗi jotta yimɓe ha Nigeria ni ɓe waɗan million 200 marugo himɓe 200 bo ha lesdi ko ndiyeri ndi mawdi ngam ko America ɓurdi men ha ɗuɗugo himɓe ni seɗɗa on to ha lesɗe ɓale en wala lesdi yotti lesdi Nigeria ɗuɗugo ummatore to ɗo tema ɗon nder ko waɗi en ɗon mari ɓillaji nden bo mawɓe men ardiɓe men kamɓe ɓe meɗai numugo hunde nde ɓurata nde duuɓi 4 a tawan goɗɗo on oɗo ardi oɗon numa on kanko oɗon jogi labangal ardungal oɗon numa ɓawo duuɓi 4 o waran o ɗaɓɓita himɓe sufta mo fayin ɗo on o numata goɗɗo o jotta ko numa ɗume on mi wannanta ummatore ɗo daga ɗo yahugo duuɓi 40 50 heɓa ɓe warata e siwta boneji feere ɗo o lara wakkati bantema o arti o maayi ko yaalimo to ɗo himɓe Africa ɗon mari irin ɓillaji ɗo amma nasara o wawan joɗa oɗon numa ɓawo mako ɓawo 100 ɓawo o acci duniyaru ma noyi lesdi mako tan mi latugo nasara en ɗon mari ɗo amma enen ha jotta perdam men yottai ɗo to ɗo ɗon nder ko ɓillata derke'en ha lesde Africa ha jangirde to a warti haala wike bo a tawan wuykugo ɗo ɓeɗo wadda kuje wuygo ɗo daga lesde yasi on na haɗɗo ɓe watta ɗum jotta to aɗo joɗi ha ƴola ɗo a ɗaɓɓitan ha company ɓe watta paradol ni wala sakko a heɓa company ɓe watta tramadol ko kuma ngesa wuywuy mam caɗɗum a heɓa haɗɗo amma bo kuje man ɗo hebbini haɗɗo jotta ɗo ni to a yahan lumo Jimeta ko a yahan lumo ƴola a tawan ɗum ɓeɗo sora ɗum nyukkaima a heɓan ɗo to aɗum mari cede mani a sodan to nden ɗo nasara kamɓe no ɓe watta ɓurna fu komin nanata komin larata komin jangata ɓe ɗo dari on sosai dow irin kuje ɗo jotta to a laran ko fe'ata ha lesɗe araɓen ɗo ni himɓe Nigeria ɗuɗɗum ɓe mbari ɓe dalila ɓe hoosi irin wato leɗɗe himɓe moɗata wika ɗo ɓe yaari ɓeɗo sora ha totton ha lesɗe maɓɓe kamɓe bo ɓe ɗon mari
hunde ɗo maɓɓe je ɓe waɗi to a waddi hunde kaza a sorani himɓe leddiyam ɓe yari ɓe wuyki kitama mbareki. To ha Nigeria wala irin ɗo, a waɗan ko a yiɗi a sora ko a yiɗi, wala ko himɓe billai na bo wala hukuma nga ɓe waɗi ngam larta ɗo man ba ɗon, amma ɓe huwata kuɗe maɓɓe. Wattu derkejo bo wakkati man ɗo aɗon mari sembe, aɗon mari a lara ba a feri ko handi a waɗa ayi a laran to aɗo wondi be himɓe nda ko ɓe watta an fu sai a nasta. To ɗo ɗon nder ɓilla ko derke'en wontiri ha lesɗe Africa, Nigeria bo ɗon nder. Hey sukaɓe, onon goni mawɓe jango. sukaɓe denge ndeme. Debbo tefon sana. Ɓe ku heɗitoɓe haɗo min waddi ragare taskaram mawɓe jango hande. Ɓe wela on gondan be amin asawere warore a Mustapha Atiku Ribaɗo tan mi jokkungo on ha en dari hande. To takam mimo moɗon Awwal Bobbo mo taskiti wodi labagal wiyata ummatore wonde be taskaramji Kode Radio International. A yakkama Awwal Bobbo jotta boda taskaram Radio Faransa International Abuja dar ɗemgal fulfulde kautal kofi Ikode Radio International Abuja. Cellal kongal Boliba bandiraɓe heeɗiɓe bisimilla mon e yewtere cellal kongalu mi yetti on sanne battane ɓeydogol sukar e cellal sukaɓe ko gaƴa mawɗo hande patuɗo e alhaali ñamdu mabɓe fedde wiyetede public a yaltini ko ɓoyani cimtol kollirgol ɓeydogol sukar e ñamantiri sukaɓe wano condi wiyetede Cerelac mo société Nestlé moƴƴinta ɗum addi kulhule walla fayre wonande cellal sukaɓe yareteɓe lebbi 6 alay sago noon battane ngol ɓeydogol sukar e ñamele sukaɓe ɓe darte ngam hisnude cellal mabɓe ko e nde toɓɓere gewtaten altine hande nogasi jeenayyi lewru yaɓurdo yaadu hen e docteur Coumba Boli pédiatre ma mbiyen cafowo sukaɓe wondur kadi e Abdourahmane Diop hertorɗo ñamdu. jam e cellal e mon heeɗiɓe tedduɓe bisimilla mon e yewtere cellal ko ngaalu e yewtere men hande nde noon ko hoɓɓe ɗiɗi bismiɗen kamɓe ɗiɗi kala eɓe e ɓoggol kono ɓe jiida leydi ɗiɓe jooɗi en adoto salmini tan docteur Coumba Boli cafro sukaɓe gonɗo Burkina Faso fofoma ɗon yo koɗo men goɗɗo ko Mauritanie najo mi salminima Abdourahmane Diop salminama ko e ma keddotoɗen andinde ka hertorɗo ñamdu e français ina wiye nutritionniste ɗum noon Abdourahmane namnal men gadanal tan woni wonlo mbiyen toɓɓere men hande nde yewti ko e ñaɓɓele sukaɓe tokosɓe ɓeydade sukar holi batti e cellal mabɓe holi batti ɗum jogui e cellal sukaɓe ɓe holko mbawɗa wiide hen? eyi sukara ɓeydeteɗo e ñamele sukaɓe ne wawi wadde caɗele kewɗe ene mbawi wiide ene wawi addude ko mbiyeten obésité woni jomum ɓeeɗo ene wawi addude ñabbuji goɗɗi surtout diabète ha tengti noon e diabète mbiteɗo diabète type 2 o ene wawi addude caɗele goɗɗe kadi e ñiiƴe sukaɓe ɓe wonde ñiiƴe mbaɗa ko wiyete carie dentaire ñiiƴe boona ene wawi addude kadi kala ko faati e ko wiyete moningol ngel ene wawi affectude ɗum wawi memde ɗum joni Abdourahmane e ɗon holno o sukar ɓeydaɗo e ñamele mabɓe e haɗirta mawnugol mabɓe e no foti eyyi kanum sukara jigui effet mawɗo e gandi cukalel en général ñamele kewɗe sukara batteɗe sukara ɗen ko ñamele gaddanta cukalel ngel kala ko sohli e nder ñalawma donc ko minen mi mbiyat ɗum ko des calories vides nafata haydara ngel ala vitamine eyyi ala vitamine ala haydara donc ɗen ñamele somo ñama ɗum noon firti ko ɓandu heɓata ko foti heɓde ko so ɓandu heɓata ko foti heɓde ko ɓe ɗon eɗen mbawi wi ko wawi jogade caɗele e mumingo cukalel ngel joni holko tintinta jinnaɓe e ko fati e ñamanteji kewɗi sukar ɗe wadde eyyi ɗo wasi o min kewi hokkude wonde jomumen hoto dokku cukalel ñamele baɗɗe sukar walla ɓeydade sukar ha kene jogo ɗo woni 12 mois woni lebbi 12 ene wofiya kadi caggal ɗo heeɓi lebbi 12 ɗon hay sukar mo namta hen en potani jirde ɗum mbiyen en potani wadde tan o heeɓi duuɓi ɗeɗon duuɓi ñamɗo kemmo sukar non ɗon poɗɗen ko toppitade ñamde cukalel ngel no hannirta par ce que kanko o andano ɗum saɗa andinamo ɗum ko seeɗa mbaɗirta hay ɗum mbo heewi wiide wonde sukar ala valeur nutritionnel o nafatama haydara o neɗɗo so dañi ittude ɗum
e ñamdu muɗum ene moƴƴi. Joni holɗe e ñamele baɗɗi sukar ɗe ɓe mbawi hokkude ɓiɓɓe maɓɓe taw lorotaɓe? Eyyi ɗeɗon ñamele ko ñamele mo ngannduɗen tan ko ɓikkon leɗɗe, ene wawi wonde fruit walla légume, ene wawi wonde to ko jumri ene waɗi suukar kono ko woni hen ko ɗum ko ene moƴƴi. mbawi wadde légume aji walla fruit ɗi mbaɗen ɗum ha nanda e muɗum ko unani, ene wawi hokkude ɗum gulel. ɗeɗon ñamele joni ene mbawi lomtade ñamele mo cotten to ko industriel fewnaji e nder usine aji, neɗɗo wawi lomtinde ɗum wawa hokkude ɗum cukalel. ɗum noon negama Abdourahmane Diop min beltimima sanne, waɗi fayida. on jarama no fewi. Heeɗiɓe garen e koɗo men ɗiɗaɓa woni Coumba Boly, docteur Coumba Boly, mi salminima gongol. Fofo maɗo e bandam debbo. An ka hertorɗo safara sukaɓe walla mbiyen ka ñawdo sukaɓe, joni holɗum hulana cukalel tokosel so ngel ñama ko waɗi sukar ɓurtuɗo? So sukalen pamaren fuɗɗama hokkede sikara illum mana famɗi to hewti lebbi 6 ni ñameji goɗɗina hani hawritede yo dabo mboyri en ni dabo ndiyam en ni ko heddi yahde. Suka pamaro so hewti lebbi 6 hanaka fehdane de ñame muɗum fey seeɗa, saabu ñameji ɗi fuu sikara ko yiyete naturel ɗum no wodi e ñame. Neɗɗo ndaari condi mutiri ni ñami ɗum ni na famana ke na noosi sikara muɗum e hoorem no wodi ɗon yo. Ndele suka fu hanaka, ndele ñawuji ko heewi ko wowi yi'ede e sukaɓe ɓenni a yan jomum so ummoken ni sikara ɓeydama sanne ni so ñiiƴe ɗe wari fa fuɗa ni e bandam gorko haalino nane ni ñiiƴe ñolɗe ko yette carte d'identité ɗum so jomum na mawna yahde do a yan jomum na ɓuttiɗa yahde na ɓuttiɗa ni so jomum mawnoy ni hay ñawuji goɗɗi ɗi wara ɓeeɗo. Diabète ɗon wodi, ñaw sikara on tawete ɗon ni, haya tension jomum tawidete ɗon ni, ñawuji ɓernde e ɓi ɓernde fu na wawi hawritinde. Joni docteur Coumba Boly, holdi e ñabbuli juɗɗi ɗi sukaɓe ɓe wawi wondude so tawi ɓe ndumima e ñamde sukar kewɗo? So sukaɓe ndumdi e ñamde sikara hewɗo fu ko ɓuri hewde fu a tawan tension no wodi e maɓɓe, tawan diabète no wodi e maɓɓe, ñawuji ɓi ɓernde du a tawan no wodi e maɓɓe. Jomum wawa gollude ko laati yo. A yan jomum so yeehi jangoygol ni fuɗɗi jangugol na dogga saabu heeɓi sikara muɗum fa heewi ni ɗo e seeɗa fu a tawan kanka tampi sanne, saabu sikara ñamuɗo sikara ɓeydaɗo fu wakkati goto ni tan sikara no ɓeydoken sanne le ɓandu muɗum, le minitaji leeriji watu ɓaddetoɗi ɗon ɗi ɗini ta sikara on fu lalli lawlaw yo. So lalli lawlaw ni a tawan jomum joni ka tampi sanne, wawa hettinagon ko suka ko jangino janginta, wawa miilade ko ɓooyi kasin yo. Ndele ɗum fu na tampina sukaɓe ɓenduyo. Joni wadde holɗe e maali jignaɓe poti wattude hakkille gandinoje wonde suka o ina ƴetta sukar ɓurtuɗo? Usana yimɓe rento ha jakana yiide ke ɓandu muɗum woti sikara fa wellido ken. So a yi jomum na ɓuuta yahde na mawna lawlaw fu yimɓe na hani rento ha jakana yiide le ñame muɗum on sikara on na heewi sanne yo. A yi handen sikara on na suuɗi sanne, woɓɓe yiyatana ke o sikara condi sikara ma sikara ɓiɓɓe on ko ɓeydete ɗum wona ɗum tan. ñameji hewɗi no wodi le butikaji sodeteɗi ke biscuitji ke bonbonji ke chocolat ji ɗi fuu sikara ɓeydaɗo fa ɓeydaɗo sanne, fe ko yiyate jus ji sonneteɗi ɗi ɗum sikara ɓeyda fa welliti yo. Ndele ɗiɗon yimɓe na hani rento e ɗum fuu tawe tan hokka sukaɓe ɓe wakkati fuu yo. Holno topitirte caɗele cellal kabodiɗi e ñamdu ndu fotandirani wonande sukaɓe ɓe? Neɗɗo na jogi suka pamaro hewti lebbi 6 no hani wattude ɓeydude endu kosam enduɗam ñame na hani ɓeydude yo. So neɗɗo anda no ɓe hani ɓeydirde ni na hani ɓatto doctoroɓe na hani ɓatto janguɓe ñame sukaɓe, janguɓe ñame yimɓe fa fahama ɗume hani hokkude suka muɗum ta ɓeyda sikara on fa welito. Mata ya soodoa ñameji tawa sikara suuɗiɗo on ɗon ɓeydayo. Ndele so neɗɗo fahmi ɗum ni na rena sukaɓe muɗum yo. Suka hana wattanede sikara, anen ni andi sikara tafoyo. Ndele suka so hollaka sikara illum mana famɗi fu mawnan ni anditatake sikara yo ñame ha num ɗo ñame wakkati fu yo. Wakkati kay neɗɗo na wawi hokkude suka ko noosi wakkati mi tatawe ñame muɗum fu e ɗum wodi yo. Joni holko wajotoɗa annenne jignaɓe ɓe ngam ɓe toppito ñamdu sukaɓe maɓɓe taw ɓe kebbinta hen sukar, holko mbiyata jignaɓe ɓe? Ko tindinanmi bandiraɓe am worɓe, bandiraɓe am rewɓe ni ta ɓe ɓeyda sikara e ñame suka yo. So neɗɗo ndaari condiji ni e ñameji meɗen ko ñameten ɗum fu sikara na wodi ɗon tafoy yo. Ndelle hanaka ɓeydede yo.
neɗɗo na hani ndara ta sooda nyameji waɗtaɗe bottiji ni waɗtaɗe pakatiji ni na hokka suka muɗum ni. Neɗɗo so hooƴi lemburuji ɗi ni e mangoroje ni e ɓiɓɓe leɗɗe na hokka suka muɗum. Sikara na woodi e leɗɗe ɗen fu. Sikara on ɓuri nafude sabu ɗum ka na woodi vitaminiji na woodi mineroji ko nafata ɓandu ɓuri ko hooƴete na ɓehde ɗum ni. So neɗɗo ndaari suka muɗum du tawi wallay suka o wakkati fu sona iya ɓehde sikara wonnane kosam yiye sona ɓehde sikara. So tawi sikke na woodi muɗum fu ɓado anduɓe ɓado wawuɓe ha holla ɗum noy watta ɓe wurtina suka muɗum e nyamugon sikara fa welliti on sabo minyatanu ɗum nyawuji kewɗi ɗi walana ɗi tiiɗi sahrude so rumi e ɗum yo. Tiyabu Kumba Boli nanama famama. Fofo maɗa yeganande fofo heɗiɓe on nanni ko yewta ko hande kadi batte hakkille cellal ɓiɓɓe mon nde won tincinoje doctoreɓe ɓe so tawi wonko payi ɗon e cellal mabɓe naweɓe to l'hôpital gila law Pulaar ina wino reedu wona lahal sah ina looƴe wadde kala ko ina waɗe lahal sah ina looƴe wadde kala ko ina waɗe hen ya taw ina moƴƴani cellal ko ɗengol konngol mbaynodirten ha altine garowo hettiyankoɓe tedduɓe nguuren cellen cellirɗen ko woni e jaam fof ya taw ko enen ɓuuri on jarama. jotta bo da taskaram mijoji keɗitoɓe kode radio international Abuja. Keɗitoɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin e hande sannumen bo e hoftugo nder wakkatire nde'e de en waddanta on taskaram mijoji moɗon. Taskaram garnoji on iga sare kode radio international Abuja iga ɗo o lamorji leydi Nigeria. Min Kadija Usman Aduwari taskiti zangonki on ko on windi e Facebook e nanta YouTube channel. To on jejjitayi ha Facebook min ilino tolon min wi'ino no yeji arton tolon ko on yo balde iga leydi Gambia wi jorle Kadiru Hassan wi jorle Ahmad Muhammad Abbangiru iga Kano Nigeria wi jolle hanko ma Jafaru Modibbo Yaro iga Jalingo Nigeria hanko ma muri jorle Bashir Adamu Goreje iga Jalingo Nigeria wi jorle hanko ma Jibrilla Hassan iga Yola Nigeria moyi jorle Musa Saluhu Asarai iga Diwal Bauchi wi Salwa hanko ma Laminu Maulud iga Adamawa Nigeria moyi ninon ma jorle Babayo Alkali Gombe Nigeria wi jorle Demboyin bilino dukkuje wi minon fulɓe wayla takantarare leydi Nigeria min giɗi dukkuje onon bo noyedi aton ɗe Ayuba Lamiɗo munyal ika lafiya Nigeria wi'i minon ma dukkuje Badik Jallo ika Gambia wi'i dunkumme Musa bin Haruna ika Diwal Kano hanko bo mo wi haɗo Diwal Kano dukkuje Muhammad Sani Usman ika Zaria Nigeria mo wi wore dukure ko ɗuɗi bo dukuje dembo Alhassan en Inuwa Gagara ika Kano wi dukure Ali Abdullahi ika Jigawa Nigeria wi dukuje Jafaru Modibbo Yaro wi banin min bita ɗum minon ma fulɓe Diwal Taraba Zainab Ahmad ika Yola Nigeria wi minon fu non min bi'ata ɗum Damina Aminu Plateau State Nigeria wi dukuje Ahmad Muhammad Abbangoro wi dukuje e ɗo Diwal Kano Dawakin Kudu
e fuɗɗo en kattira kan reni jes moɗon indi an Khadija Usman Adwari atta on balansa. bandiraɓe fulɓe fu e fuɗɗo en gadira gare taskaranti amin ɗi hande yalande alarba mo ittiɗo taskaranti amin ɗi hande Ahmad Araf Abubakar Asarai hawtuɗo taskaranti amin ɗi hande ɗilɗi do yargo Ahmad Araf Abubakar Asarai adarama Ahmad Araf Abubakar Asarai indi an Khadija Usman Adwari atta on balanzan. Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji ne kodi laɓangal taskaramji ɗi ha dow hello Facebook amma hidde ko min jaɓɓito ha min dara goɗɗi mijoji ɗi heɗitoɓe windani min darnde go'o ha dow hello Facebook amen ko radio. Modibbo arandejo e wodi Modibbo Umar Fulani o wi kodi radio miɗon yelana mon kairuji to minon ma min yelanma hairuji luttuɓe heɗitoɓe ngam no hon kala nde fu sei gondon e amin jamdi 9 wakkatire Abuja ngam ma heɗitaki habaruji amin e taskaramji dow Facebook e channel YouTube amen. Sei Modibbo Sarjo Jamaica hanko ma mo wondi amin ha dow Facebook live nonnon bo e wodi Abdullahi Usman Manu Rugga o wi to non ɗum waɗi toye non ɗum faddi di nayi to Allah waɗa yeso to a windanami mo'itina bindi. To heɗitoɓe fu e fu ɗo ɗum min jaɓɓitoto on sei min mbi'a ma jango to Allah hewtini en jamdi 9 wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria jamdi 2 wakkatire GMT wakkatire Dakar e Guinea Conakry. Mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin ha dow Facebook sei Khadija Usman Adwari taskuɗo taskaramji hande Ahmed Arab Abubakar Azare luttuɓe sobiraɓe kuuɗe am ɓe kode radio international Abuja mbi'aymi on mbalen jam. Allah tilawar fulbe kode radio TV Abuja noddi fulbe kode radio TV Abuja noddi fulbe inda jamirawo mafu Allah jomu bauɗe kutirami kugangal ngal gaɗaymi hande fallitanmi lelegi wala sare ndende kode ɗo Abuja men Nigeria gareta hemɓe salatu ɗum wala kerol ɗuɗɗi nangiɗaɗo annabijo goto mo dow tagle hutuɓaɗo ɓiɓɓe ma e nder wato iigo emɓe mawɗo awliyanko e yitte rasulu noddi fulɓe. Assalamu alaikum jaɓɓama wattu haade taɓigere joɗorgal joɗa ko ɗum hande kaddanemo cobbal iko samden ɗon fedande nder bugoru am ton to defay mi ñamti hoɓɓe dandamin ko ce kadi warɗo lawanmo cuutan rembi dembore heɗi kami santen gorgo min tan an mi nodde coto dabtu wayam mi lawa cuutan yawto gartu a kayahu joɗoɗa to maɓɓe wonde ɗon mi warti min lawaɗanta horde fatu jirgowal gamde e horde a yawoynde hako wonde ko newi sey mi soda wonde min o jalnayam hawrugo mon o jaltiniɓe rampiton mi laawi ngam maɗa o ko ɗiɗon mi yetti bamo mon kadi kardaji surbanaɗo hako waɗu fulaku alaɗan ngam a faɗiɗo safayeji to fulfude dangu meɗen fulɓe
Allah na ya hamdu gona ya doggutar taji kuma ta jamri lawal na yi wati singulaji bandira alhamdulillah mi warda yi iboji sai koran mi tarbe da danere hamde fulbe Jeshi min kalal wadi da hande ma ta fulbe wanda sare biyo kan fulbe men kuma be Allah wadai da Abuja gi ka janobe fulbe duniya kam to indilla inda fulbe Inda mayre ko da fulaku idan to mayre dan tirangi fulful be nane di fere fere dan ko fulbe dun dan na in walla dun ta sare ko de radio ko de kambe on nanai be ko de radio ti ba Abuja no to fulbe nango e be ti bi channel ma be on gi ai be kala to keddu don fu ka dere duniya ru kambe tarasan ma dangi aka be to nango yi be risashin ko de radio modi be on nanai be yayi bayyai nu go ku ko gardu dan to mabbe diga wala to der be ga dai bu kai hettindi be der lawsi ya to gon don fu ka onanai be ko de radio sa wala to sa utna be ko de radio ti ba Abuja no